assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto kala inde mum e yettode mum. Weltade artude e plateau mon yonta hande. Min calmini kala yeeɓiyankoɓe émission yonta hande e yeeɓiyanke émission Pindi TV. Min salmini ardiɓe galle ɓe, technicien ji ɗi, sereɓe amen kamɓe fo min calminiɓe, min duwanimaɓe yalla jonnu balɗe moƴƴina batande. Salmini caggal leydi naɓe kamɓe foof, yeeɓiyankoɓe amen min calminiɓe kamɓe fof machallah. Mi hokka konngol yaadiɓe am hannde, hokka jaari salmodira e bandiraɓe kankone. Mi salminima. Assalamu alaikum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Mi salmini mum fof inde mum e yettode mum. Mi salmini kilifa aada e diine e kilifaji meɗen e seeremɓe men e jinnaɓe men kadi fof mi salmini dal baylo mbaɗa e salmini on. A jarama, weltanama. Hande noon salmama taw on jeetama e plateau he saabu haajuji ɓataw jagui mum, kono kam hamin jogui hande invité amen mo ganduɗon machallah woni bamodi mo fulɓe foof. Bamodi mi salminima. ɗum noon mi salmitima, kono kadi ni noon calmitirɗen tan ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe télé ɗe nde tawno ko waɗata ko ɗo e télé ɗe foof ko ha pulagu ngu welto. wadde kadi ni en calmini ardiɓe en e galle he, mawɓe ha ɓe ganduɗa kadi ko ardiɓe ɗo banggue waɗoɓe feere ha ayawuji men mbawa yiyede. En calmini yeeɓiyankoɓe men pop. kadi ni en garti yewtere nde ganduɗa mataw ngol waɗi laabi ɗiɗi keɗen gara hen. yewtere yonto yadata kadi koye yonto saaha foof ina ara ko yimɓeɓe ɓuuri tuuyede ganduɗa kadi ne mbawa hen rippude, kadi mbawa haalde ha yimɓeɓe daño hen tawno wawno wonde ko saggande wonno wona sagguitere. ɗum noon wadde ko weltade artude madame Ndiaye e Diary. mi weltanima on no fewi no ɗowira toon yewtere nde ina waɗi fayida no fewi, emin belto hen kadi mbeɗa welto e arde e yewtere nde. A jarama, weltanama machallah. hande mo thème mo min gaddi o ko banggue janfa. sa nani janfa ko hunde gandanɗa en heewi oɗo saaha, ko histoire goto tan min gaddanta on, min namdo kadi miijoji ɗi, min ƴeewa kadi no yeeɓiyankoɓe men ɓe jiirata ɗum ɗon. saabu hande min gaddani on ko histoire goto mo gandanɗa heeɓi ko suka debbo goto. saabu suka debbo ko gandodirɗo e waaji goto, ɓe gandodiri ɓe gondi lebbi 6 6 mois. nde ɓe gondi 6 mois nde waaji o resimo taw waaji o ne ummino caggal leydi. 6 mois après noon o resimo, nde o resimo nde ñande o hurti nde joom galle makko foti suddude mo nde joom galle o wi ko kañum alda e goragu, jafta ɗum noon e kombi ɗi, alda e goragu. suka debbo eyi ko noon yaari. joni suka debbo o wimo nde ganduɗa ɗum nde ko tagui a haalnani kam hadema resdemi. o wimo mi yiiɗano haalandema saabu gañannomi ko hande jaaha ɗacca kam. kadi yimɓe gallamen nde gummimi caggal leydi nde haɓe mbiya res tan ɓataw Allah hoddiri pottume e ma noon gonɗa moƴƴo ndesmami. debbo wima ɓaari ko noon ala probléme, ɓaari mbiɗa ko mi suure mami suure. ɓe jaari noon ɓe gondi ha timmi hitande, mataw suka debbo o ƴetani reedu, kadi joom galle o ruttima, o woni e galle he noon esi ko ala fof ko haalatamo. wiyamo an waɗi hitande ha joni aɗa resama, min jiyani hay reedu bondu sah min jiyani ema. mbaɗa ɗum ko jaam, ene haalnamo hunde kala dal. joni o wi joom galle o ɓaari ko noon jehen cafroɗen, saabu a yi joni gueɗe ɗe ne a nani hunde fof ala fof komi haalantake e galle he. joom galle o wi kanko wawa huccidde e neɗɗo wiyamo sellani, te ɗum wona lawol. joni suka debbo o wondi hen ha ko juuti. ñande goto ne yaha ne ƴeewoya yummakko
fotte babiraɗo e oto mataw babiraɗo ene ɗanino yimɓe nde namdo pas suka debbo o yoɓani babiraɗo pas wimo babiraɗo fini wimo mata ɓe namdaki pas suka debbo o wimo mi pasanima sabu fof ko gotum so tawi ko baba mon noon ni mi pasanamo babiraɗo duwanimo noon kono yi yesso ngo welani wimo an kam kaari ko gonduɗa yesso ma ngo welani de o waɗi hésité seeɗa kono après o waɗi mo expliqué caɗele ɗe wurata suudu makko dal joni nde waɗi mo expliqué nde o wimo ala caɗele min komi ceernajo komi cafrowo so tawi Allah newni so Allah jaaɓi mami walle fof ko foti wonde hen ko mi walluma an e joom galle ma o hanni joom galle makko wi est ce que nde siiri kono ɓe mbaɗi essayé dal ha Allah waɗi joom galle makko samori nde joom galle o samori nde ummi noon caggal leydi arti wonde makko toon ñalawma goto noon o yeehi haɓe joguino mariage galle bandiko en goto o yeehi noon nde o yeehi nde jamma mum hedde 1h du matin o wi omo hoota saabu kanko joom galle makko tan woni toon te o foti ko yaade mo toppito joom galle makko joni nde o yetti nde taw janggi hedde 1h et demi en o yetti omo joguino caabi makko mataw wiyata ko joom galle makko ne ɗaani o yiiɗa wadde ɗum dérange o ɓurti paɗe makko o jaggi o udditi damal suudu makko o tawi joom galle makko ene wonde e debbo goɗɗo joni nde o udditi o yiiɓe nde o artiri damal ngal o yeehi nder saal o jooɗi toon o salligini o juuli darɗe 2 saabu o yiɗano wadde ko gandanɗa janggo e jaam surtanmo surta joom galle makko nde ummi ɗon nde joom galle makko ƴetti suka debbo o nawti ɗum ari yafnimo o wimo kaari yaafumi wi jeeri faade walo mbaɗa tikkanani kam o wimo ala tikkananimo wi ɗen gacce nangi joom galle makko kono ɓuri mum musde kanko ko esiko sabu esiko hande saabi ha o seera esiko wimo yo suɓo yo ɓiyi ko suɓa kanko walla ɓiyi ko walla kanko yummiraɗo sona ɗum isiraɗo ko tino probléme walla tina isiraɗo tinani haydara par ce que o fin tan ñalawma goto ari o tayɓe toon joom galle o makko ne fewnanamo gassari o wi esiko wi an aɗa ñakki fayida saabu an nde aduna welando ni ko rewɓe ɓe mbaɗanta joom galleji mumen gassari an ɗo aɗa waɗa gassari debbo ma ala fof ko nafi hay jibinandema wawa jibinandema aɗa ñobbi ɗo tan aɗa wayno ɓoccone ni ala fof ko heddanani ɓe dal o geyni o wi yo ɓiyi ko seer joom suudu mum yo ɓiyi ko seer joom suudu mum walla ɓe opomo aduna e lakara joni so waɗa bo yeehi galleji mumen ene namdo joni so tawi ko waɗi ko ene ko ñakkude fayida ko moƴƴude walla ko holɗum dal omo namdi nde Bamoury waɗi ɗum développé an ɗum kam vraiment haalde hen worɓe ne puɗɓini de sabu ɗum ɗon min adi mi wi min son joopimo worɓe tan minen min joopoto rewɓe e kadi kaɗo haala ko saaha eko yurmino saaha kadi mema isiragal saaha kadi mema banggue worɓe to woni holɗum woni tawde gorko wawana suurama suurgol ngol ganduɗa kadi ni yawmo embo wawno ɗum wasde suurde kono noon e nder cuurgol ngol Allah waɗi e bawɗi mum ha jomum saframa hen selli nder haala ka hawni hen seeɗa tan ko artude nde tawata e dow leesa ma debbo goɗɗo kadi cuura jomum kadi e ɗum no waywade foof hay goto wawata ɗum yonnu par ce que so tawi debbo fayidagal mum ko salade fawde gorko goɗɗo e dow leesa mum
gorko ne faydagal mum ko salade fawde debbo goɗɗo e dow daɗɗude mum wadde goto hen pop kala baɗɗo ɗum ɗon enen en jonnata ɗum en mbawata ɗum yonnude mbi wonko aɗa tawa no muuri sa selani ɗum murtude tan yimɓe ceertat aɗa andi mi memata hen seeɗa mawɗo goto soko goto meeɗi kala nde fijoy tan tan bammu humani dal qisso bammu humani soko goto bammu humani dañi cukalel tan mbayilde ma tan sukaɓe guiɗiraɓe mum fo mbi ɗum aya bamma humani ko guelma weyi bamma noon humani mbo humani o ko guelma il faut que kalna bamma te ko guelma walla wona guelma babiraɗo humani o ɓiɗɗo o wonduno e mum cey worɓe o wi ɗum ay wonɗa o noon ko bamma wondema o mbi ala o noddi sehil mum o wi ɗum min noon jimmi ko neldema e baba mbiya ɗum mbo resi o ko sehilam wonno yimɓe jaafo ko sehilam wonno mbi ha o wi ala woppu tan o yeehi sehilaɗo en wawnama tan ha yetti babiraɗo o wiɗuma an noon mo kumanɗa o ko kaari woni kaari wonno sehil mum o wi ha o wi mata anda kaari boom mi jibinani ɗum mata anda kaari mi jibinani ɗum ko murno wadde woni mujiba haala ka ay o esum nan wi yo seer te kanko yummiraɗo anda ɓiyum on holko o debbo moftani ɗum ɗo mo moƴƴana te e boni mofti te moftinimo gueɗe ɗiɗi wadde so urɓi goɗɗum ina jibine hen so urɓi tan haala ka joni goɗɗum koko wawi hen jibinede ko cohluɗon hen tan ko gueɗe ɗiɗi en tawi to suko o tawi joom suudu o tawti debbo goɗɗo e suudu mum debbo on hayso gorko waɗi erreur o fotani toftirade ɗum erreur mum saabu gorko ne waɗan debbo mum erreur mo ganduɗa o jabta wonde faɗo makko ani goɗɗo neɗɗo so bettamɗen hersat sa jogui gorko ma rek o ɗiggi kanko yendiɓe kamɓe ɗi ɓennande eyyi sa jogui gorko ma walla sa jogui debbo ma tan palanat il faut que so tawi waɗani il faut fittokino il faut ko ƴoogikino so fettatani il faut ko fitta il faut ko ƴooga il faut ko adda ɗum fawa eyyi il faut ko ɗum majja e wadde joni jomum ɗum faale ko ɗon wadde mbawɗen wiide kala ko muuri sa seltani ɗum muur ma bonnu ka fotano bonnu wadde so tawi eɗen daɓɓikino tan ha yeeso min yiyan daɓari hen ha ɗo hande bamori hande bamoɗo jiirumomi ni machallah de o waɗani faralta worɓe saabu oɗo kakam so jingguinino worɓe hande saabu mi anda ko baɗaɗo hunde ko baɗaɗo jungo ala andi rewɓe ɓuuri wawa wadde erreur aji noon kono oɗo erreur kam ɓurti de rewɓe jigui mbaɗi capable kono oɗo ɗum ɗo gorko kadi min reki gonga jinnaɗo ko hayre sa yene mum ko an gañoto so yene mum ko an gañoto mi jinnaɓe kadi yoɓe gandu kamɓene suha mabɓe so ndesi yoɓe gaccu ɗum e vie mumen saabu mum fof holto goppeneɗa so ɓiye resa debbo mum ene wonde sutour mum debbo men meeɗa tampinde ɗum an gara mbaɗa ɗum créé ten moftanma sirluji ɗi gandanɗa hoore mum an yummiraɗo sunino an awi so ɓiɗɗo goɗɗo haalima ɗum a jaɓata mbiyata wona saabu so woni sa bettugol ngol kan gorko so wawno wulde ɗon mais wona gorko jomum jarani ɗum e yurmede Allah e moƴƴere Allah kadi e moƴƴere muɗumen ne haali mum ha Allah wannima cellal mum on hayso yummum wino yumma wino mo waɗa choisir entre kañum e min ma ƴewno mbaɗirɗa géré sowona oppude jomum wallahi min ko hakkilam
est ce que kanko gorko o waɗani plan e yummo sabu accu rek mi acca kadi a waɗino dohan addi debbo hay nder suudam a gayni kadi a duusimo kadi a nawrimo ɗum fof yonaɗi yumma kadi même ɗum ɗo arta waɗa boucan goɗɗo wiya mi serma ni te ni tan weeɓi tan a haalnani yumma o moins kanko haalani yummiraɗo ko wuuri ko hakkude mo e debbo o no wayni ene wawi so haalino hakkude mo ko debbo moftinimo silluji moftinimo ɗo no warno ni hay debbo wallimo ho waytandani so haalni yummiraɗo ma yummiraɗo watko ma change jaɓɓal sabu yumma e ɓiɗɗo ne ɓattodiri soɓe jawrdi tan ɓe pamodirat yewtere ala ɗon mais yewtere wawi wonde o haalani ɗon mbimi sabu kanko yummiraɗo wi tan o waɗi ɗum ɗo ɗum addi mbimi ko plan wonnoon kanko yummo e so yiɗano reso debbo mo oppi o mo adduno ɗon e galle o e so nawno yiɗano serde mo aɗa andi holko waɗat ɗum gueɗe ɗiɗi ne mbawi wadde ɗum gueɗal gadi ngal an suɓani hoorema jinnaɓe ma jaadani hen gueɗal gongal ngal ko jinnaɓe ma cuɓanima a yaadani hen ina bonna dewgal tataɓal ngal woni yimɓe kala wondoɓe yo taw eɓe jewtide yo taw communication nan hakkude mabɓe yimɓe so kaldota cikkodirat a sikka tan mi sikkuma joni noon so tawi en kaali ɗum ɗo pardon en mbawa wasa haalde holto ummi andi en yewtere waɗama ɗo so tawi neɗɗo o emba reso beela ko kanko ƴamanoyto hoore makko walla ko jinnaɓe ƴamiyanno so tawi mbiyen ko jinnaɓe ene ƴamiyanno mbiyen so tawi ko hande o natti saabu an gorko sa suɓanimo hoorema a addi hayso debbo ko moƴƴo tawde jinnaɗo ma wonmo yiɗannama pour o deeƴa e galle he ko hunde sattude an debbane ne gaddoyteɗa nde so tawi woni aɗa andi ko gorko o yiɗma wonmo yummu yiɗanno ɗum sa ari tinna e galle woto wat min ko gorkam tan toppitimi par ce que wonno gurdata e nene ma te nene ma muño fiyatamo ŋuccatamo wadde aɗa wawi wawnoon wurdirde e nene yummu gorko ma yummu gorko ma ne wonno gurdata e ɓiyi debbo jaltowo resiye yalta nder wuuro waɗa ko boni arta mbaɗa hen wudere ɓalere a haalta wallahi ɓe ɗiɗo soɓe potti goto foof yo tinno waɗa no jiknaɗam o yamo gaccumi to ko on tawmi ga kadi oto waɗa kañum no ɓiyam debbo no jimmi goto fof ɓiyum jigganata hay goto fiyata ɓiyum hayso ɓiye ko mbaɗowo ko boni a hillat wadde sa ƴeewi kala ko mbiɗa oɗo tan oyni ma wima noon wadde ma fofto bamori hen saji mbiɗa haala konngol gotol mbimi jibinɗo forani wiide gonga jibinɗo forani wiide saabu ana wawi ko kalta ɓiɗɗo jananɗo ko ɓiyon waɗa ɗum ko ɓurɗum wadde piir bonde e te an a haalani tere fawi hen yitere ma wona kone haalte kada daara ɗum ɗon mi sikki mo foof tan ɓe mbiyata ko mo foof hoore mum yoni ɗum mais ko mbiɗa ɗo affaire esiraɗo ko en waɗi esiraɓe hay sa taƴi tewma hokki ɗumen yonani ɗumen kadi ɓe mbi mo yiɗama wawata yiddema ila yawmi dina kono kadi ne waɗi sukaɓe esiraɓe e yeeso gorko tan ɓe moƴƴi ɓe jiɗi ɓe moi yeeso gorko tan ɓe moƴƴi esiraɓe kadi ngala probléme ko esiraɓe hol aroɓe kañumen ko worɓe munen tan liiri kono e waɗi kadi woɓɓe so gari esiraɗo ƴeyhiraɗo hoddiɓe takkiɓe foof tan ɓen foof koye mariage hen goni an sa artiri an hakkille ma seeɗa a waɗat ka yiɗano waɗde wallahi nanna e mariage ma yimɓe foof mariage o wontata comme no pulaye wontata sabu mo foof han kadi hay ko namda haalata hen te ko fonno wonde an hakkude ma e joom galle ma walla mbadda e joom galle ma yo yimɓe foof ndir yimɓe foof tin joom galle ma hay sa wadde muɗum hay yummum fotani tinde wallahi poɗɗon ko reglude ɗum so jii noon ha ɓurti on doole noddon mawɓe kaala haala moɗon koɗen waɗi worɓe kañumen ko ɓiɓɓe yummunen kala ko kalanɗa ɗum en jaaha kaltonoya yummu so woni yummiraɗo mo fewjantama noon
walla kañum ko jiɗɗa ho ko ganduɗa ho yiɗa ɗum noon fewjantama ko moƴƴi o gorko kañum ko ɗum heeɓi mum yummiraɗo min mbiyam neɗɗo sa yiiɗi ɓiye sa yiiɗimo aɗa wi ko aɗa leeri ko mbiɗa aɗa yiiɗimo ko gonga so addinima hay so rawande jagganɗo ha tambiɗa ko ɓiye hay sa sohlani debbode tan ko ɓiye o jartamo saabu mbiyata ɓiyamo to pawmomi ɗo kala ko wawi addande mi jagganamo wallahi mais so woni mbiɗa yiiɗi ɓiye mi yiiɗa ɓiɗi janam kono a yiiɗa ɓiye ne jidden heddi andi waɗata ɗum koko mbimi ko nane tawat ko jomum ɓiɗɗo o yeehi suɓoyi ɗin erraji jeyta ko ɓiɗɗo yaha suɓo mais hande mbaɗi dépassé toon jinnaɓe mais so ha hayska suɓima erraji ɗin mbaɗa joni noon sa ƴeewi e nder haala israɗo sa ƴettino joni so tawino ko joni madame Ndiaye e jaari oɗon jiidi sa ƴetti hen so jaari ɓiyum ƴetti ɓi madame Ndiaye co watta hay goto ñegata goɗɗo o so tawi o haali joni ay o wi a jibinta ƴew aɗa yiya gonda e debbo o ronko ɓesnude Allah waɗa ceerton debbo o daña yaha ɓesna gorko o kadi resa ɓesna on firti on liɓe mbawi jibdinidde firti e yo très bien ɗum woni ɗon wadde e hande hay sen mbaɗi ɗum est ce que bamodi est ce que ne woodi ina waɗi min mi yii ɗum mi yii yimɓe ɗiɗo ndesodiri fodde koɓe gondi ko ɓe dañani haydara kono ndeɓe ceerti nde goto maɓɓe fof dañi ɓe ɓesni te wino ko o wiya gorko o mata wona gorko o wiya mata wona debbo ɓe mbawi jibdinidde joni wadde hande enen ken wuuroɓe ɗum e nder rendo men ko rendo men hande tolnatima yimɓe natti suɓanede gonti suɓantoɓe koye mumen wadde en ji probléme uji nan gaari en jottimen ha oye banggue mais mi yanno an hande hay sa suɓanima ɓiye probléme foti wonde lawol sah an mais an gacca ɓiye suɓano hoore mum ɓuuri ko cuɓano saɓaro e suɓanademo kanko no yiiɗa no foti jagguirdemo ni o jagguirtama noon kadi ñin fof kadi ko bone wontata ko an yummiraɗo kadi ko an heɓat ko debbo ko resa kono an yummira an resi debbo saabu kala ko foti wannede ko an waɗantamo gorko ala e mo haaju ɗum noon kadi ko mariage walla ala ɗum yahata ko denkane woni ɗon ɗum yahata kay par ce que hande yiɗodiroɓe walla wondoɓe e dow leeso walla jogorɓe wondoyde e dow leeso yo taw ina kalda taɗi jiɗodiri ɓe jiɗodiri so tawi kaldata jibinata ko peccigu jibinata ka denɗam mbaɗan Amadou Samba aɗa watta lomtade e galle ma par ce que yewtere woni foof ay neɗɗo debbo yiiɗi ko funtede debbo yiiɗi ko momede so haala mum so oɗo mum aɗa haalan ɗum haala belko haysa ala yo taw so ari o sohlema hunde aɗa wawi tellinde mbo ha less en mbeɗa yiiɗi wadde naggam de mais oɗo saaha welani ha naggam ha sabbu naggam o momi wat mais sa selani so tawi an kadi yeesa ma koko uddi galle ma sa yalti a fotte jaari jaayen tan kamo so sa yeeɓi ɓorni tan an kam hanti gasi kono sa naatti galle tan hanti yeeso koko wayta gona damal so jeehi piini ni ulude so garte galle ngoyna barodi eyyi joni ɗum jibinta ka jomum en hanti peccodirat enen essentiel relation walla dewgal pour wela yo communication woni e hakkude nde woni base woni yeeso woni caggal kala ɗum ala hayso wona ɗon hunde dal vraiment kadi yimɓe so jiɗodiri hayso moyen ala ɗon oɗo gorko o yiɗanoma sah goho ko jamfante ɗiɗi o yiɗanoma tati min ko mbiɗa ko cikkumi tan ko baɗɗo plan kanko yummoko beele o seeɗa debbo o natti yidde o natti yidde eyyi joni omo yinno ala natti pehe joni o heeɓi pehe o dañino jamfiri debbo o heeɓi pehe o wona dimo wona dimo o wona dimo te hakke suka debbo so woni mo ko debbo noon yo darmo
te min so woni so debbo wawno yiltiyade babiraɗo ko wonno ɗon ko itta baras mo wonno ɗo waɗa ɗum débranché sabu so woni homino fiilo mi mbaɗami ɗum rocce an kay a wonta marsu jarani sax par ce que ñawore Allah ɓuuri fof mi fewda ha mi maha huɓeram ha para tan lawol goral tan gara tan liɓa ɗum kono weeɓat sa liɓi tan minen woda ko ñandimi mais ñawore hawmi miyanda ko ñawore Allah ɓuuri tidde mbaɗani kam janggo e jaam mawyi ko waɗi suko debbo ɗum kam kanko yummiraɗo fof ala so debbo goɗɗo jaam fawmo kanko ne ala ko jaam fiiɗo a tuma ma wawi jaam feere ko noon de ko noon ko ruwo turnata affaire bul ɓe mi adduna ko bul woni ɗon ni turnata awi vraiment ko noon aɗa andi rendu men ɗum taki saaha fof ina moƴƴi hono ɗum ɗo tawana ara yimɓeɓe ganda nde wonko société o wuurata wonmo ganduɗa kadi sen kaali nana wuuri ɗum nana ƴeewa men nana jooɗi ene yeeɓa men te ko ɗum wuuri dañi ɗum waɗi soulagé seeɗa kam saaha waasi saaha nannama hen woppi ko yinno neɗɗo ene saɗe mu gueɗe nayyi goppa ko jinnoɗa ganca ka fotani ancu wadde ene hepto neɗɗo saaha woppu tawa woppu o hanti heewe hoore ma ha takma woppude kono eɗen mbiye woto neɗɗo saaha jinnaɗo ma ko jinnaɗo ma mbiyata ko ɓocconde sa yane mum so yanema kadi pusat wadde ƴewno kaldirɗa e jinnaɗo ma par ce que ɗum ɗo so wonno communication waɗɗa tan mbiya ndeya jinnaɗo ma nene ma ko nene ma min noon komi gondunoɗo e raafi woni ko mbimi nane raafi o noon ko o yaltinimi hen ay erreur ɗi fof waɗi deux parties o fof waɗi debbo yawma taw wonani position haalde debbo ko joom sutoro woni position haalde ko gorko ko ɗum mbimi gorko ne wawno yewtide yummum so gorko woni position haalde wiya min dal naggam ko hepti noon naggam keptiɗomi o noon ko kay oɗo dogi kadi waɗi feere ha ɗum ninmi par ce que imagine an aɗa woni mbomri jontudi on woni gorko jontoɗo goro bone ko kaw Oumar Ba wino ngara tawa carton vide hay gorko wona carton vide nde eyyi koye ngara tawa joni non ngala jottoɗa tawa haydara gasani te ina wawi taw jamma ɗo paari aɗa waɗi foof ko solde guddol ni aɗa waɗi foof ha parɗa ayno waji cikkanu oɗo kam ko paquet totta kono paquet o wawana paquet o ndeysan joni ngara jamma tan aɗa paari an debbo hanti kala ko fonno waɗede a paari bala ko jungo nano ardata bala ko ñaama bala ko naggam génération ma hol toñannoɓe mbiye o kay ko ni way ko jirlornoɗo foof tan ɓanduma groupe fof bonnama tan ni tan gorko ara tan kañum mbiya ɗum ko accere wallahi goddol butali goddol sala ɗum wawi warnir yallah dande hen hen hay goto yiɗano waɗe wallahi aɗa paari tan aɗa paari eyyi ɗum no comme jawo paari tan gara aéroport tan wiye bolo hayti ene muusi de fof muña o debbo mbiɗa foti yewdemo hollami hol ñaguiniɗomo ñaguno kam de sabu ko muñi ɗo ho wona debbo fof wawi muñde ko debbo moƴƴete an laaɓi ɗiɗi gongol guddol ma tagui gongol ngol a tawi debbo min somi tawi debbo dow leesam ne leeli somi fal mi waɗat sembla haydara hewa anda mbiɗa woni wañ to so mbiɗa woni mi fiira ɗum sabu mbiɗa wawi fi ɗum taw kañum wawi kam mi yahat wañ to tan wasata mi tawto diwlin walla goom walla feera passé mi nde cuurtamo kadi non nde motanda aduntina yo bon felliti bon yo bona boro bocca an kay wat feere ha tan ha keɓa ko poɗɗa ko heɓde kono sa waɗi noon kadi aduna fottina i jomina kay ko jogono heɓde ko o muñi haw Allah fewnimo ɗum ko mbima o yo fiilo yo foot ɗum tan iwa gasi on tan gongol fil moƴƴani ina wawi tan Allah haw so Allah ne hoddirimaɓe kawrit
bon peut-être gorko yiɗama so yiɗino o sertano debbo makko plan won ɗon kanko yimmo ko waɗɓe plan dal sa gorko waɗa réagir waɗani haydara ko plan won ɗon e plan won noon kanko yo miijo debbo goɗɗo ma jam fonko sabu sa waɗi tan hunde jamfima neɗɗo nde wiyata tawa jam fama kaw wallay noon ɓen tan Djiby Dieng ni kañum deglani ko noon rendu men hanti vraiment ko noon waɗi fayidu en ɓosirat yeeso to banggue sa ƴeewi foof ko message dokkiraɗo ɗo ko yo yimɓeɓe tigui mbimni nane ɓeydo tinnade ɓeydo kadi yurnade mbaso kadi ne heñade kala ko keñaniɗa walla so tawi ko neɗɗo takma wadde hunde sa renaki aɗa wawi waɗde no fewiri kono ɓuuri ko hen hewde mbaɗirta kono fewirani wadde yo neɗɗo tinno kala kono waɗa woto heñana ɗum kadi yo neɗɗo heew ko disni ɗum ɗo foof en janggui hen disnugol kaldigal ala hen ala foof ene wawno wiyede o disno sahil makko walla o disno naggam walla o disno naggam woni gueɗe saɗa ƴetta ɗum hayso sahil ma goto aɗa wawi haaldude e mum par ce que bonande famɗani bonande ko bonande famɗani moƴƴere woniri moƴƴere ni noon bonande woniri bonande ala hen fof ko famɗata ala heeli kadi sa ƴeeɗo neɗɗo ƴettata ngaluma mbaɗa e hunde pina bonna e kono pewda guesa ma ha heddo aɗa soño ta ƴetta almet costa tampere boɗi hanti huuɗo maaro noon fof sumi e wadde ɗum dewgal kadi ko hunde mawde wallay wona ci laaci woragal de e ko hunde mawde hay ar so dillata sona ndi ɗum dewgal huma ceergal ko waɗi ko nder hay ɗum sa hay leydi dillat wadde hay ɗum sen garti on fannu seeɗen gona seeremɓe gona almuɓe seeremɓe ɓe jaafo wadde hay ɗum ko caɗele gonat toon seeremɓe won noon amen mbaɗa minen signalé heure amen o gasi donc mi Baba Mody waynodira e bandiraɓe rek ɗum noon vraiment ko weltade no fewi weltanade kadi ni madame Ndiaye e jaari saabu ndeɗo yewtere kam ko yewtere men kadi oɗon mbaɗa hen ko fayidini no fewi wiide yimɓeɓe kadi ni eɗen mbiyaɓe kala hen noddaɗo yo ar kirtikani hay goto ko yewtere no mbaɗirtene galleji men tan noon gardoten hen kono kadi ne won bani men debbo omo ganduɗa ne wiye Awa Ndaw séri Djibel Demba Sadio jeeyaɗo to ɗo Tellere e ɓiyeke no wiye Houraye Sow ɓi Djibel Demba Sadio ɓen ko yeeɓoɓe yewtere mum nde no fewi jeeɓa ɗum no fewi Awa Ndaw séri Djibel Demba Sadio e Houraye ko ɓi Houraye Sow en calminiɓe no fewi ɓi Djibel Demba Sadio Abou Djouba wi joom deweli Gurel nayi gaari ɗum noon en beltanimo Djiby Dieng kanko waɗi feere yonnata en ha jeeɗen yimɓeɓe belto wadde en jarnima no fewi onon Allah jarama on jarama jokken golle enen foof o jarama weltanama jaari mi sikki hande émission men ko ɗum no temmen wonno ɗum jeeyi hande mbiyata ko ndimago woni saɗi sabu ɗum ɗo ko affaire ndimago wiyete koye hen bokki kammi gondi men mbus sabu min mbiyam ko gorko won mo tinnayi sabu cuuɗanɗomo ɗum ɗon so yumma ari en haalanma aɗa foti yewtude mum kalna ɗum ko meeɗa andude so woni tan ko neɗɗo ma ruttu caggal kono ko mbiyami ko rek sa renay plan nen ɗon eyi yo Allah waɗanen jaam musidɗam mi salminima mi salmini kala yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV technicien ji men mi salmini onon foof dal e Bababou Samba Diop ha dimanche inchallah rabbi a jarama weltanama jaari ko ɗum noon no temmen hande on nani komin haali hen ko donc min dokki on rendez-vous kadi ha dimanche prochain inchallah so hawre waɗede Allah on jarama